jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare an garti ñalawma talat nogas go lewru janvier hitande ujunnaji e nogas e joyyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko meftande habaruji États-Unis ko ɓuuri hen hewde kadi ma en duttito toon to Donald Trump inauguration makko hanki ƴeewen kadi hol wayluji ɗi fuɗɗi wadde kanko Donald Trump e laamu makko kesu ɗum noon ko ñalawma ɗiɗaɓo wonande kanko manda makko ɗiɗaɓo kanko Donald Trump e wonde gardiɗo leydi États-Unis ko ɗum woni donc ko ɓuuri hewde ko jogoɗen wadde meftande hannde ko musidɗo mon Amadou haalata e moon ma en gartu joni joni e yaññade hen. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare haade men nadde habaruji d' abord ƴeewen ko fate siftindon tan wonɓe diwan Ohio Kentucky Indiana en wayni ko ɓuuɓol bongol woni ga en hannde ñalawma ñalli ko moins 12 degré Celsius moins 12 o ko noon ñallirta noon haada hedde 5 heures kikiɗe ma telloy kadi ha wona moins 13 degré tugui tan jamma hannde 6 heures ene wayno température ko ɓeydoto tellade wona moins 14 degré 6 heures hedde minuit ma wona moins 18 degré Celsius ɗum noon kadi ko moins 18 degré ko noon wonirta ha subaka ɓaawa janggo après caggal mum ɗum température monta wona moins 17 degré ɗum noon ko ñalawmaji garoji ɗi donc ko jiida e ɗum ɗon e wayno ko nangue ma yalta ko noon nangue en pratiquement ko mbiyata ko en ko ɗaminde yimɓe ma wuula ko noon wulata ɓeyto ko ɓumno ɗum ɗum noon e wayno neige kadi sellima e ñalawma hen seeɗa ko diwan Cincinnati Dayton e ha ɗon e Columbus no binden ni hono kanko Donald Trump ñalawma hanki ne wayno ko ɗum woni ñalawma makko gadano wonde président mo États-Unis ɗum à partir de midi kanko hoore makko wondi wonde hankadi ko kanko ardoto leydi États-Unis e ɗum noon kadi ene wayno ko gargol makko noon ko wayli gueɗe kewɗe donc hade min fuɗɗade haalde ko fate kanko Donald Trump caggal inauguration makko hanki ko siftinde yimɓe tan walla famnude yimɓe tan holko gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko kanko Donald Trump maw hutoro ɗum pour ko fate ɗeɗo balɗe garoje ɗum noon ko à partir de hanki lendi ɗum fuɗɗi ɗum noon ko siftinde ɗon tan e mandat makko gadano kanko Donald Trump o signinino kene wona 220 ordre exécutif ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene waylude kala ko wiyete no laamiro no leydi ndi laamiro noon ko taw ko président mo lomti o no laamori noon ni en wayno oɗo saha joni en e tugnade kadi ko faama tan e agenda makko altinde tan e wiya o signini kene wona 200 ordre exécutif ɗeɗon jamiroji fof ne jeeya hen jamiroji kadi patuɗe ko fate département kesso baɗaɗo toon biyete département ko wiyete gouvernement efficiency dodge mo ardi ɗum kanko Elon Musk o yamiri kadi oɗo saha joni hono gueɗe ɗe ganduɗa enquête baɗɗonoɗo ko fate no bargol hono JF Kennedy e hitande 1993 siftinde ɗon tan ko JF Kennedy ko ɓiyum woni mo ƴefti won gardiɗo ko fate cellal leydi ndi ɗum noon e wayno ko on kadi ko ɓiɗɗo ganduɗa kañum hoore mum winoɗo wonde ko enquête bargol bamum labtano no fewi e ɗum no hoore mum kañum hoore mum ene yiɗi ni non seulement yo waɗi ko fate en ministre toppiti ko fate cellal ene wayno ko oɗo saha joni kanko Donald Trump o signini oɗon ndeɗon yamirore pour ko fate enquête bargol bammakko yo yaltine ha laaɓa o yamiri kadi hono militaire ji Amérique naaɓe Ukraine yo mbaw kañumen koye men sosde ko mbiyata Iron Dome missile ɗum noon ko ene wayno ko missile aji ɗi ganduɗa kamɓe Israël ene jogui ɗum toon ko fate défense kala missile aji goɗɗi janoji mabɓe kanko Donald Trump o yamiri ɗum ɗon no waɗi ko jiida e ɗum kadi kanko Donald Trump o yamiri kadi kala ko fate kala militaire uji NATO ji e armée sibabude won kañumen koye ɓe jeeya koye groupe aji minorité ha hande ko haare wonde yoɓtade hande surtout yen ko fate Kamala Harris tawde kamɓe républicain mbiyata Kamala Harris waɗi ɗum hebde diplôme aji muɗum ɗi ko sibabude DEI plan international yiyama onon hono kanko Donald Trump o signini kayit wiide wonde ko yaltini États-Unis e fedde wiyetede nanodiral Paris ngal ɗo nanodiral nan ko fate en changement climatique siftinde on tan kanko kadi e nder mandat makko gadano o yaltinini kadi États-Unis e nder ɗum fedde le plan international kadi ko siftinde on hono kanko Donald Trump kadi ene jeeya ko signini henki ma o yaltini États-Unis e organisation mondial de la santé ɗum noon siftinde on tan ko e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas kanko hoore makko sibabude e wiide makko wonde ko
organisation mondial la santé kañum hoore men wayno ankitani no feewi ko fati holto covid ummi ɗum noon wayno ko kanko Donald Trump mo continue hande wiide wonde ko covid ummi ko to Chine surtout mon haala nokku to covid ummi to wiyete Wuhan ɗum noon e wiide makko sibabu ɗum ɗon kanko Donald Trump kadi welsigan États-Unis e kala ko fati e organisation mondial la santé ɗum noon siftin ɗon kadi en wayno ko kanko ancien président Joe Biden ko kanko dartino ɗum ɗon caggal nde o laami nde o artiri wonde États-Unis yo liggoto e organisation mondial de la santé plan international hande omon continue kadi wiide wonde ko oɗo sa joni leyɗele OTAN tawde ko mbawani yobde ko fawi mumen participation mumen ko fati budget OTAN ene wayno ko États-Unis kañum hoore mum jogorani wadde hen balle kene ɓuuri ɗum ɗon ɗum waɗi noon e nder ko teskirno e haalluji makko rawani o haalino wi wonde so tawi leyɗele Europe mbawani wadde kalis timmuɗo pour wallude OTAN putan ma wad yo wat ko wela fof ɗum noon ne wayni ko kaɗon haala kondonnomo no fewi ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo sadio ko ɗum woni ko haaltata ko jiiɗa ɗum ɗon kadi toon to Panama omono continue oɗo sa joni dikkodirde e leydi Panama pour wiide mo hefta oɗon canal oɗon kadi ko canal gonɗo e maayo e wiide makko kanko Trump kadi agenda makko no haaliri wi wonde ko oɗon canal e no wayno bénéfice muɗum fof yahata koye chinois ji kamɓe noon leydi Panama en wayno ɓe mbi wonde ko ala fof chinois mo jogui toon rapport walla nafoore muɗum ummade oɗon Panama ko kamɓe Panama kamɓe compte oɗon canal ko jiida ɗum en wayno ko hakkude makko e Mexico e hakkude makko e Canada kadi eɓene continue dikkodirde ko jiida e frontiére o tan ko fate gueɗe ɗe ganduɗa gummotoɗo Mexico gummotoɗo Canada e gummotoɗo Chine kanko Donald Trump mon continue hande wiide wonde ko agenda makko mawo ɓeydu impôt ji mawɗi e wonande kala gueɗel ganduɗa gummiɗo e ɗeɗo leyɗele ɗum noon e wiide makko au lieu de tawde nder États-Unis no woodi ko wiyete ARS ɗum noon ko fedde toppitinde ko fate impôt ji kanko yiɗi wadde ko fedde toppitinde ko fate impôt ji taw ko caggal leydi mbiyata ɗum ko external revenue service ɗum noon e wiide makko wiide wonde ko alay saago États-Unis kañum hoore mum wawa hebde nafoore ummade wonde produit ji gummotoɗe caggal leydi no yimɓe wonɓe liggotoɓe ɗo États-Unis keɓirta balle ni so tawi kañumen koye men déclaré no foti impôt ji jogui ɗum noon wonande leydi ndi donc ɗum ɗon ko hunde andande plan international oɗo sa joni noon ene ƴeewe kadi wonde ko hay gardiɗo budget mo waɗi budget kañum hoore mum koko ruttitto walla koko salato hankkadi koko dartinde kala balle min ganduɗa partude e toon to Ukraine kalis mo kamɓe États-Unis ɓe mbinoɓe continue wallude Ukraine pour haade mum hakkude muɗum e Russie hande ko fati kanko Donald Trump e nder leydi ndi e noon kadi e tumnade kadi hande ko kayitaji ɗi signini jamiroje ɗe o fuɗɗi d' abord ko siftinde on tan toon to frontiére hakkude Mexico e États-Unis uddama complètement ɗum noon kadi ene wayno ko kanko Donald Trump kadi hay sinno o tawi oɗo sa joni tumnata hande sinan ko haali yimɓe taccannoɓe ummade toon to frontiére to fade États-Unis koko gusti noon sibabude ko ancien président hankadi wiyete ko ancien président Joe Biden kañum hoore mum ene wayno uddino ngol ɗon lawol hankadi wiide wonde ko yimɓe ɓe narta kono noon ene wayno ko kanko président Joe Biden e laaw makko ɓe jammirino application goto waɗa seeɗo tawi neɗɗo ne wawi wadde ɗum téléphone aji pour waɗa ɗaɓɓade pour nadde e États-Unis joni noon e nder jamiroje makko kanko président kesso Donald Trump ene wayno oɗon application kanko hoore makko uddi ɗum donc uddi frontiére o uddi kadi application donc ala fof hankkadi no wawi natirede toon to frontiére to wonnoɓe caggal frontiére to tugnata hande sinan ko haali ko yimɓe banna fannoɓe hawnaki ha dossier men jaabe walla hawnaki ha daña no natiri ene wayno oɗo sa joni hano kamɓe laamu ngu kesu ngu ɓe mbawi neddude toon yimɓe dadiɓe hewɓe pour kadi non seulement uddude frontiére o mais kadi ɓeydade continde maade frontiére wadde baruji e ɗum noon kadi e wiide kadi agenda mabɓe noɓe kaliri ni mbi wonde ko oɗo sa joni kala neɗɗo gonɗo toon garɗo frontiére ɓe jamirama yoɓe nanggu ɗum ɓe jaltin ɗum leydi ndi ɓe duttini ɗum toon to Mexico e ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump laamu makko gadano mo joguino peeje politique ɗum noon ko kanko wanno ɗum ɗo e wiide makko nden oɗo sadio wonno ko sababude coronavirus o donc kala nangaɗo ene ari frontiére ɓe duttina ɗum toon to Mexico siftinde on tan e nder konngol kanko Tom Homan noon ko gardinaɗo ko fati immigration e laamu makko kanko Donald Trump konngol
caggal kadi nde foti kanko hoore makko Dana Bash ɗum noon ko CNN Dana Bash namdimo wi wonde ko ene wayno ɓe kaali ɓe mbi wonde ko à partir de hanki ñalawma woni nogas lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyi ene wayno ɓe puɗɗima wadde déportation walla ƴewde abbade yimɓe ɓe ganduɗa eɓe jiiɗi yaltinde ɗum ɗe leydi Dana Bash namdimo no feewi d' abord holto ɓeɗon yimɓe holto ɓe ƴewata ɗumen e kadi hol ƴeewa ɗumen hol ɓeɗon kadi ƴeeweteɓe kanko Tam Homan noon o wi wonde ko d' abord ɓeɗon yimɓe ko kawuji enquêtenoɗe ko ɓooyi ko kawuji kadi eɓe jogui document ji mumen eɓe gandi to ɓeɗon ƴeewete o wawa haalde exactement holno nokkuji ɗeɓe yimɓe ɓe neldi yimɓe dadiɓe mabɓe dadiɓe immigration e yantude dadiɓe kadi police local kono noon o wi wonde ko eɓe gandi déjà to ɓen ƴeewete Dana Bash namdimo kadi yo haalan hol ɓeɗon ƴeeweteɓe o ɓuuri o haali hen o wi ko d' abord ko yimɓe joguinoɓe caɗele tribunal uji donc meeɗi ñawede won bonandeji ɗi mbaɗi walla yimɓe ɓe ganduɗa henne kañum heeɗo koyemen dañino jaabol ummade e ñawoɓe immigration pour wonde yo jaltu leydi ndi o ko ɓeɗon ɓe jilto eɓe gandi ɓeɗon to goni ɗum noon ko kanko Tam Homan haali ɗum e habaruji kadi ene wayno baɗɗi toon to Vermont hanki ɗum noon ko hanki caggal tisbar hedde 3h15 en wayno ko neɗɗo goto dennanoɗo frontiére agent goto en wayno kañum hoore mum fellama toon warama toon andaka noon holko woni sababu pellugol ngol kono noon e tugnade hande article no wirnimi wi wonde ko pellugol ngol waɗi ko hedde 3h15 toon to Coventry mbiyata Newport town noon koye toon to Vermont ene wayno ɓe mbi kadi ene wayno ko kanko pellaɗo o fella koye hoore e ɗum noon ene wayno ko maayi caggal muɗum kañum hoɗum maayi goɗɗo kañum hoɗum koko gaañi ɓe ganda noon oɗo saha joni holko woni ko addi pellugol ngol kono noon ne wayno ko wawi wonde fof kanko toppiti gardiɗo oɗo saha joni ko fati immigration biyeteɗo Benjamin Huffman o haali o waɗi nder déclaration mo waɗi o wi wonde ko ñalawma fof garɗo ene wayno ko yimɓe gardoɓe toon frontiére goni koye danger mawɗo ɗum noon wayno ko duwaw makko e ɗum ɗo e sunare makko sunare département département parɗo e homeland sécurité fof wiyete oɗo baraɗo toon to Vermont ko ɗum waɗi hono kanko sénateur Bernie Sanders jeeyaɗo toon to Vermont e kanko sénateur kadi Peter Welch jeeyaɓe toon kadi toon to Vermont e représentant goɗɗo jeeyaɗo Becca Balint ɓeɗo fof ene wayno mbawi kañum hoore wadde déclaration neldude duwowuji muɗum e famille oɗo baraɗo ene wayno ko kamɓe sénateur uji ɗi tati mi wonde ko yimɓe renoɓe frontiére uji toon to mbawi wonde fof ene kandi e support mabɓe ɗum noon ko guila e jubdi mumen ha e kadi condition ngaji no liggorto ɗum noon haali ɗum ko kanko kamɓe ɗi ɓeɗo tato sénateur Bernie Sanders Peter Welch ene wonde kadi représentante Becca Blunt gonnoɗo kañum hoɗum ardino ko wiyete ne garde frontiére uji ɗum noon ko banggue maayo ono kanko biyeteɗo admiral Linda Fagan e wiide mabɓe noon ɓe mbi wonde ko Linda Fagan kañum hoore mum e ko ballude oɗo saha joni yimɓe yiyeteɓe ko wayno leƴƴi ɓalleɓe ko wayno leƴƴi kadi minorité ji pour wallude ɗumen nadde e oɗon service e wiide mabɓe noon ɓe mbi wonde ko kanko Linda Fagan ha hande ko laamu Donald Trump haalata wi wonde ko ene wayno ko waɗani ligguey makko frontiére ko fate maayo o renaka no fewi ko wawi wonde fof ɓe ceekima ko jiiɗa e ɗum kadi kanko laamu makko kanko Donald Trump ene wayno hanki kadi eɓe waɗino ordre ko kesso yamirore hesere segde yimɓe hewɓe ardinoɓe toon to immigration taw ko yimɓe kadi ɓe ganduɗa en wallude réfugié ji walla jaɓɓade ɗumen walla gueɗe mbaɗe noon ene wayno ko liste o nen fuɗɗo hewde ɗum ɗo fof kadi ko yanti koye agenda makko kaltanoɗo donc eko haala oɗo saha joni hono sekaɓe ko ɓeɗo ko kanko gardinoɗo ko mbiyata tribunal immigration mo États-Unis o gardino ɗum temporairement e yimɓe hewɓe kadi tato woɗɓe kadi ɓe ganduɗa jeeyaɓe yimɓe ardiɓe ko fate ñawuji toon to immigration kanko Trump e tugnade kadi e wiide mabɓe ɗum ɗo ɓeɗo fof ɗum waɗiɓe segde ɓeɗo fof ko sibawno ɓeɗo ene wayno ko kañumen ene mballi ha hande tugnade kadi e haraleɓe ko fate justice e ko fate kadi politique surtout en neɗɗo goto to mo ganduɗa gonɗo toon to homeland sécurité biyeteɗo Tam Javes o wi wonde ɗum ɗo fof ko kanko Trump anniye makko ko agenda mo haalno ko ɓooyi ko ittude ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa en wonɓe département ji
ji mawɗi fof ɗum noon ko gila ñawoji ha e ko fate en sécurité leydi e wattude hen yimɓe makko ɗum noon ne wayno ko ɓeɗo yimɓe nayo sekaɓe hen goto wiyete ko Mari Thieng kañum wonno directeur ko mbiyete executive office immigration review en waɗi kadi yimɓe tato woɗɓe no jaa hen Sheila Nati ko kanko woni mawɗo ñawoɓe toon to immigration wonno hen Lauren Aldera Roy kanko wonno kadi mawɗo gardiɗo ko fati politique to agence immigration ene waɗi hen kadi goɗɗo biyete Jill Anderson kan woni conseiller général ɓe mbiyata ɗum to bureau immigration ɗum noon bureau immigration coppitiɗo ko fati ƴewtade dossier ji donc ɗum ɗo foof ko yimɓe ɓe ganduɗa fuɗɗiɓe sekede kanko ko siftinde on kadi ene wayno oɗo saaha joni kadi ne waɗi caɗele kadi ɗi o signini hanki ko wiide wonde ko kala neɗɗo mo ganduɗa gonɗo ɗo e leydi he mo ala kayitaji so tawi jibini ɗo sukaɓe ɓeɗo sukaɓe hankkadi ko nattata wonde citoyen ji siftinde on tan ɗum noon ko nder constitution kala jibinaɗo ɗo so yiiɗi yimmuɓe bawmo fof taw ngala kayitaji taw jibina ko ɗo e leydi he walla jibina ko e nokku mo ganduɗa territoire kamɓe États-Unis kalfi ɗum automatiquement wonta citoyen kanko Donald Trump ɗon o yiiɗi ko ittude ɗum oɗo sadio ene foti wonde citoyen ɗum noon kadi ko siftinde on tan ko constitution mo États-Unis amendement 14 e kadi ko ko hunde ne waɗa noon nde hitande 1968 ɗum noon ko hunde nden waɗa e kadi ene wayno ko sakiti ko hono kamɓe cour suprême ɓe mbawini kadi kamɓe koye mabɓe gonɗin ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde donc e wiide mabɓe kamɓe constitution ko sakiti ko ɓe mbi wonde ko kala ko fate droit wonde neɗɗo citoyen tawde jibinaɗo ɗo koye leydi he ko hunde nde ganduɗa henna guila constitution ko ma won joni kene ɓuuri joni kene ɓuura temedere e 57 hitande ɗum noon ko guila guerre civile baɗanoɗo ko ɓooyi ɗum noon ko kamɓe constitution waɗano ɗum e wiide mabɓe kamɓe cour suprême ɓe mbi wonde ko ala président bawɗo wadde tan hunde tan winde ɗum tan pour waylude oɗon ngal ɗon kuulal ko ɗum waɗi on wayno ko état ji démocrate en ko ɓuuri hewde en kadi yimɓe ganduɗa député ji démocrate en e yimɓe hohoɓe hewɓe ko parti démocrate en e yimɓe hawneki won républicain ji puɗɗima hollude anni mumen e jomo plante kanko Donald Trump e pottude laamu makko sibabude yiddemo kanko Donald Trump ittude oɗo en ngal ɗo kuulal walla ko amendement biyeteɗo 14 pour wiide wonde ko kala jibinaɗo e États-Unis ene foti jogade kayitaji leydi ndi comme citoyen ene wayno ko haare mawde jogori wonde hakkude kanko Donald Trump laamu makko e kadi yimɓe hewɓe donc ene wayno pelle kewɗe ko wayno surtout en ko mbiyata American Civil Liberty e pelle toppitiɗo ko fate gueɗe goɗɗe surtout ko fate en droit de l'homme ɗo e États-Unis e nder kadi haalluji ɗi o haali hanki ɗum noon ko kayitaji ɗi signini o yiɗi kadi ko ittude kala ko wiyete en DEI won leƴƴi won minorité ji surtout en wallede mumen pour wawde nadde nokkuji walla nadde école aji won e ɗum noon siftinde on kon ko Kamala Harris nde woni candidat adde nde e wayno ko yimɓe hewɓe sénateur uji républicain ji walla représentant takkinomo mbi wonde ko kanko ko jangde makko nde haalande nde o heɓirani ɗum pour par ce que mo woni intelligent o heɓiri ɗum tan par ce que mo yurma ko minorité o wiya yo waɗi ɗon kayitaji walla ɗiɗon diplôme aji ɗum noon e wayno kanko Donald Trump kadi ɗum ɗo ko hunde nde waɗi agenda makko pour ittude kala ko fati DEI e nder États-Unis ha hande ko fate ñawoje siftinde on tan hono kanko Donald Trump kadi e nder gueɗe ɗe o signini hanki altini ɗum noon ko yafade yimɓe kala ɓe ganduɗa en ko sokonoɓe ko fate ne jangol congrès ñande jeegom lewru janvier hitande ujunnaji 2020 kono noon aussi ko wawde kadi wiide wonde ko kala ko gueɗe ɗe ganduɗa kalteɗon makko ko fate en kayitaji classifié ɗi wonde ɗi ganduɗa kanko ko juge kanon gonɗo toon to Florida mo dartini sibabude wiidemo kanko oɗon juge wonde ko ƴeftunoɗo yo enquête ko fate ɗum ɗo no ƴeftira ni ko hunde lundinde constitution oɗo sa joni hono yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa kanko hoore makko mo takki dayi mumen kanko Donald Trump en goto wiyete ko Walter Nota goɗɗo kadi wiyete ko Carlos de Oliveira kañum heeru men wayno oɗo sa joni o haalani est ce que mo jogo rokkude ɗumen pardon ɗum noon ko yafade ɗumen kono noon yafade nde henna kadi ko sibabude wiide mabɓe kamɓe laamu makko kanko Donald Trump kala ko fate dossier en ko wiyete ɗiɗo document ji classifié ene wayno koɓe jogorɓe ittude mumtude ɗum haalaɓe ɗum noon ko yamirde département makko justice ko jiida e ɗum ɗon kadi ene wayno ko kanko juge canon o yamiri wonde rapport mo ganduɗa kanko Jack Smith o waɗi noon pour ko fate enquête Donald Trump yo yaltu kono noon o wi ko wonde ko ono rapport fotani yaltude département justice donc ala foof ɗo foti yaltude kala ko fate justice mo États-Unis ɗum noon firti tan wonde ko rapport o jogorani yiyede caggal nde kanko hoore makko yamirno hadde Donald Trump waɗi ɗum inauguration
ko fate handi kanko inauguration makko walla laamugol makko kanko Donald Trump en wayno ko hande won yimɓe continue ɓe critique dem ɗum noon sen duttima d' abord e ko fate e ɗiɗo policier ji gonnoɗi toon to ñande 6 lewru janvier kañum ko koyemumen fiyaɓe ha gañi hen on kanko oɗo policier oɗo sa joni woni ko gonɗo retraite o haali o wi wonde ko sibabunde jaafugol Donald Trump ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa ko criminel en ko yimɓe gañoɓe ne wayno kanko hoorema ko haali o wi wonde ko oɗo sa joni wayno ko leydi makko janfimamo kanko oɗo policier constitution makko janfimamo e surtout Donald Trump janfimamo surtout oppude ko wiyete Rodriguez ko yimɓe ɓe ganduɗa attaque fiinoɓe ɓe jamɗe kadi ɗeɓe jinno ko wardeɓe sibabunde kañum weeru men wiide wonde ko Donald Trump gañi ko fate sénateur goto jeeyaɗo toon to Caroline du Nord biyete Tom Tillis o wi wonde ko kanko hoore makko mo joni o yimɓe ɓe ganduɗa sakkinoɓe yaltude toon to congrès sibabunde ɓeɗo yannoɓe toon to congrès en wani ko kanko Tom Tillis o wi wonde ko o wawa famde ni holko woni sababu Trump ne yaafo ɓeɗo surtout yenne tawde kañumen koye jani koye police officier ji ɗum toon ɗum waɗi noon kanko ko républicain oy kanko hoore makko ma toon to Sénat en wayno ko proposition pour wawde tengtinde walla hokkude doole kan penalty kala ko fiyete lebte kala mo ganduɗa yene policier yi walla fi ɗum walla ko way noon surtout yenne ɗum no fof ko sibabunde Donald Trump ɓeɗo ɓe yaafi taw ko criminel en kadi ko yanɓe policier ji yanɓe mabɓe kamɓe tugnede kadi révérend goto ardiɓe église catholique toon to Washington DC hono kanko biyeteɗo révérend Edward Beck ɗum noon en wayno ko e nder konguɗi ɗe haali o wi wonde ko yimɓe toon to cérémonie inauguration hanke fof arnoɓe duwade ɓe fof o wi wona duwade par ce que ko arde ɓamtude Trump ko arde ɓamtude Trump e dow no wi jomiraɗo o wi ɗum ɗon wona julgol o wi donc julgol gongol ngol tawete hannde ngol ko julgol yurmade yimɓe ko julgol faabade yimɓe ko julgol kadi jokkodirde e gueɗe mbaɗe noon ɗum no fof oɗo kadi ko neɗɗo jeeyaɗo enen ganduɗa ene kamɓe yimɓe jeeyaɓe toon to église mawɗo biyeteɗo cathédrale catholique en biyeteɗo Edward Beck ɗum noon ko réaction mo waɗi siftinde on tan ko Jean François gardiɗo église mawɗo toon to Rome kañum hoɗum waɗino réaction gila heccita e lui wonde ko Donald Trump fate en décision mo ƴeftata pour déportude yimɓe yaltinde yimɓe ɗo leydi komo jogori wonde ko catastrophe mawɗo taw ko aduna o fof ma tin ɗum noon sibabude ko miskineɓe hewɓe ma ɓeydo kadi wonde miskineɓe sibabude oɗon décision hande ko fati immigration en tugnade hande kadi ko CNN reporti kadi BBC haali ɗum hono kamɓe ende ɗum noon e nder konngol kanko Nerande Modi ɗum noon ko kanko woni premier ministre mo ende o wimaɓe ɓe jaɓɓo ken wona 17 ujunere indien gonnoɗo ɗo e leydi he taw gargol muɗum natirɗo e leydi ndi ngol wona ko nadgol ngol mbiyata illégal ko hunde nde ɓe jewtide hono gouvernement mo Nerande Modi pour ko fate en fotɓe déporteɗo ittiɗo ɗo États-Unis taw ko indien bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Josa ɗi kabaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftindon toon hannde ko talata 21 lewru janvier hitande ujunnaji 2025 en mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.